Yeah man, salam alaikum à tout le monde. Bienvenue en tout cas dans cette émission. L'émission s'appelle Sénéguinée Diaspora. En tout cas, tous les samedis de 17h jusqu'à 18h. Haray kon ton donc Jama TV, onon yombo, onon e DJ Diaw. Haray, merci tout le monde. Merci tous les téléspectateurs, tous les gens qui nous regardent. Kala mo nanɗa hoore ma hiɗa ndaarde DJ Diaw sur Jama TV. Haray miɗo weltanima fota wona seeɗa. En salmini tout le monde, à toute la communauté guinéenne. Kala mo nanɗa hoore ma wonɗo Dakar ɗo, mo nanɗa hoore ma ko actrice walla ko promoteur jo walla ko président association. Donc haray DJ Diaw salminima. Miɗo lanndo si woni jam tun won toon. Donc menen alhamdulillahi rabbil alamin. Donc haray ko premier amen numéro ni sur Jama TV. Haray en salminay tout le monde. Salminen toute la communauté guinéenne. Weltanɗen kala mo nanɗa hoore ma fenɗo ka salon ma on ɗaare ndaarde Jama TV. Merci à tout le monde. Coucou en tout cas tous qui nous regardent sur Jama TV. En tout cas, comme je vous disais tout à l'heure, donc haray ɗe mari invité ɓe molnaɓe langandi si ɓuri seeɗa. Après en yahay après présenter invité ɓe men ɓe anndanɗa hoore ma vraiment. Goɗɗo on ɓeyna mo Sista Eva, donc elle vient de Tamba, donc kon ɗo oya on ɓeyna mo Mr Mam Amji, donc il vient aussi de Fatick, donc c'est des artistes. Ɓe annda hoore ma kamɓe kadi ɓe ɗo, donc merci aussi à DJ Lamzo qui était là en tout cas, donc voilà, de 16h jusqu'à 17h. Merci à tout le monde en tout cas, merci à toute l'équipe de Jama TV, merci aussi à notre PDG, Wuri Guido Jama, merci à tout le monde. Donc haray en salminay jama on fof, landuɗen si woni jama on ko alhamdulillahi rabbil alamina ɓe woni. Donc haray ɓe wawi tun wadde numéro on, ɓe waɗa e 78, ɓe waɗa e 116, ɓe waɗa 82, ɓe waɗa 33, ɓe nodda en direct, en tout cas pour intervenir dans cette émission. Donc haray sans plus tarder, dans un premier temps, donc e yaydaren clip Sayfon goto, après on revient sur le plateau de Jama TV avec DJ Diaw sur Guinée, Sénéguinée Diaspora avec Guido Jama. Beaucoup en tout cas, l'homme qui parle, pardon, de Mr Sayfon, donc haray merci tout le monde. En tout cas, merci tout le staff de Sayfon, donc Mr Diaw, merci aussi à Debes, hein. Actuellement, Sayfon, il est à la baie, donc haray merci à Fabien MC aussi, en tout cas, donc c'est un ami en tout cas de très longtemps, donc il est avec Sayfon, donc haray meɗen weltanimo, kanko Mr Fabien MC. Donc haray, sans plus tarder, en tout cas, on va prendre nos invités qui sont là. Donc haray en salmina ɓe tun, landoɗen ɓe kamɓe kadi ko honno ɓe ardiri ka Jama TV, haray ne ɓe tun. Salam alaikum, Sista Eva. Donc on va prendre un autre en ligne. Allô? Allô? Il est parti, hein? Donc on va prendre Sista Eva, on dit salam alaikum Eva, c'est comment? Maaleykum salam, ça va? No wayi, hiɗa e jam? Jam tun mi woni. No marsude? Ça va. Ok, Eva, wawi salminde les auditeurs de Jama TV, donc tous qui nous regardent sur Jama TV. Assalamu aleykum. Haray lan hiwro kala famɓe DJ Diawo, kala wonɓe ndaarde télé Jama TV on, parce que ɗen anndi ko télé moƴƴuɗo. Kala waw arde ɗo, haray ɓe heññori. Haray mino hiwroɓe fof, kala wawɗo ndaarde mo heɓa ndaarde, haray Sista Eva no salmina ɓe, dando sawri hiɓe e jam. Eyi. D'accord. Merci beaucoup, Sista Eva. Donc, haray anndi ɗum jama ko Tamba e huɗa. Donc, fewndo iɗa Dakar pour waɗugo vraiment promotion ma on kanko Sista Eva. Donc, de l'autre côté, Mr Ma Amji, Amji, c'est comment? Oui, ça va, DJ. Hiɗa e jam? Mi yettude. No marsude? Seeɗa, seeɗa, DJ. An kadi présente jama, on présente honno wiyantela. Donc, voilà, déplacement ma on depuis Fatick. Ah, au fait, DJ, lan salmini on fof moɗon. Lan salmini goto kala inde muɗum e yettode muɗum. Lan salmina kadi Jama TV. Parce que hande mi innay, c'est la première fois lan yaltude Jama TV. E hoore kadi on teddini lan, on weltori lan moƴƴa moƴƴa ko ina seeɗa. Donc, haray mi annditine tun jama on, si a nani artiste jo ko DJ jo, si a nani kadi DJ jo kadi ko ndaaroɓe télé ɓen. Merci beaucoup, mon frère. En tout cas, c'est très important. Sa nani artiste ko DJ, sa nani kadi DJ jo kadi ko artiste. Parce que s'il y avait pas des artistes, donc il y aura pas l'existence des DJ. Donc, haray, on remercie tout le monde. On va prendre quelqu'un en ligne. On lui dit bonjour. Allô? Allô? Allô, appel ɗo, au fait. Ko en direct. Ok. Merci beaucoup en tout cas. Donc, haray kala faalanude ɓe waɗa e 78, ɓe waɗa 116, ɓe waɗa 82, ɓe waɗa 38 en tout cas. Donc, pour accéder dans cette émission, donc, haray, on remercie tout le monde. Ok, on revient par rapport à Mr Mamji. Mamji. Oui. Donc, haray, actuellement, tu t'es déplacé de Fatick pour venir faire Dakar, vraiment, ndaara no persira par rapport, en tout cas, existence ma on. Donc, haray, c'est comment ko no yirɗa, en tout cas, la culture guinéenne ici à Dakar, parce que côté Fatick to, mi sikki to, affaire ji no manki seeɗa ka. Oui, DJ. En fait, vraiment, DJ, Dakar, min natama hannde Dakar on no wayi wa Guinée à 100% quoi. Yes, sir. Parce que au fait, sa ndaari Dakar hannde, fayda ko Guinéen ɓe ɓen ɓuri e ɗuuɗude ɗo ni, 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 ni. Ko ɗum sa ndaari ata e musique on fayda ko ɗo waawi yawde. Kadi so tawi a wakkilike télé ɗo fii musique on, are no wayi wa Guinée. Parce que Guinéen ɓe ɓen kadi ɓe wallitotoma. Sa ndaari Jama TV hannde, Jama TV no signifie que ko jama, ko yimɓe. Yes, sir. Ko jama quoi, ko yimɓe quoi. Yes, sir. Jama TV kadi mi ndaari kadi mi tawi Jama TV ala frontière. Ala frontière gooto. Mi nani hay ha publicité nane ɓe na Jama TV ala wona fi yedde Jallojo walla Bari. Ala fi gooto quoi. Donc, Jama TV ko fii fof. Yes, sir. Donc, haray kadi mi arta kadi e fii jooma télé on. Haray la weltanimo. Yes, sir. La encourage mo kadi toujours o wallito artiste guinéen ɓe ɓen, o wallito kadi artiste Sénégal. Donc, parce que ko Sénégal wonɗen. E wata wiwde o wallito jama Guinée on, wacca Sénégal kadi aussi. Yes, sir. C'est dans l'ensemble. Donc, en fof ko en gooto, en fof ko en nene gooto, baaba gooto. Vraiment, haray la weltorimo quoi. Merci beaucoup, Mister Mamdji. En tout cas, c'est très important. Donc, haray mi weltanike ma fota wona seeɗa. Mais hannde, c'est pas évident de voir un artiste comme no waɗa ɗo ni, a faami. Wonɓe ka région ji, hara ɓe way ka région ji, a faami. Après, ɓe heɓa link ji ɓe ara Dakar. Donc, la plupart, artiste ɓe ko woni ka région ji ɓe, non, grand, walla fi ala tegana lan clip an o, walla tegana lan son ji an ɗin, a faami. Mais an, j'ai vu que bon, hiɗa mari engagement e affaire on. A wi no Fatick déjà ari ha e waɗino émission ka radio. Donc hannde hiɗen ka télé. Donc, comment tu vas juger ça par rapport à artiste ɓe wonɓe ka sous-région ɓe, wonɓe wano Saint-Louis, wonɓe wano Mbour, deme noon quoi, en fait? Au fait, ko min nata kadi sifa ɓen ɗon, Amadou fayata. Parce que moɓɓe, sa ɓe ne Amadou fayata. Donc, ko yo ɓe immo, ɓe déplace o, parce que golle ma ɗen wona ya ama golle ɗen. A doit immade, encourage ɗa, anda way ko jokkuɗa kon, hooloɗa kadi ko jokkuɗa kon. Yes, sir. Parce que golle kadi, sa jokki golle, a hoolaki, a anda, a hoolaki, donc a wata resisude. C'est très important. Ma immoɗa, déplace ɗa. Surtout kadi, yiida e mon, onon ɓe DJ ɓe. Parce que hannde, artiste jo wata yawde ɓaw DJ jo. Ko DJ jo watama e wallitade, hollama lawol ngol, hollama point ji ɗi fop no yaratano. Donc, ko min nata ɓe toujours. On va essayer de prendre quelqu'un en ligne, je suis désolé, on va prendre quelqu'un en ligne, on lui dit, salam alaikum. Guido. Allô? Allô? Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ah, hiɗo e jam? Ya, seeɗa, golle. Alhamdulillah, ko hombo? Selli. Hein? Allô? Parti, hein? Ok, donc vas-y, ouais, Mamdji, ouais, parce que miɗo ɓurta ñinaade Amadou Fayata. Amadou Fayata, en fait. Donc, ko ma ɓe immo, artiste hannde, sa nani ko hombo woni artiste, ko DJ jon. Dan, mi sikki nane Sami woli non non. Donc, Amadou Fayata, a immoto, courage ɗa, wakkiloɗa, yiida e DJ ɓe, hiidete ɓen, surtout DJ Diallo, DJ Diawo, et cetera. Sifa ɓe Walla fo big up DJ Diallo. Voilà, donc, sa yi hannde musique on, donc, ko ma ɓen non. Yes, sir. Ko ma yiida Sénégal o dal, mi wawma inde Sénégal o, sa yi a yiidali DJ. Kono yimɓe wone men nawyi menen, men nawyi menen DJ ɓe. Non, mais pas DJ, DJ, c'est que ko famata ɗo. Eni wa menen men nawyi joni. Ay. Non, au fait, DJ, golle nawyataake. En tout cas. Est-ce que a faami? Golle nawyataake. Min sa mi sikkay, kono nawyirta o, kono famirta golle ɗen, expérience mum quoi, ouais. Expérience, anda laawi ɗin fop, tu vois. Donc, min dal ko min nata wano ɓe jooɗiɓe ka village, wano Fatick, parce que min ko Fatick mi woni. Yes, sir. Donc, Fatick aussi ko village. Min nata kadi fulɓe ala ɗo. Mais, musique on dal ko ma naaten Dakar ga. Aussi kadi yiiden DJ ɓe ɓen. Wano DJ Diawo, sa ari, donc DJ Diawo vraiment la weltanima moƴƴa. Parce que vraiment a wallitike o tigi, a potti o tigi, vraiment a holli lan kadi ko e nene goto, baaba goto. Donc, haray la weltanima toujours, mi yeggitalima. Donc, haray ko min nata jama on, yo ɓe waɗu feere, ɓe naata ka saare ga, ɓe yiida e DJ ɓe ɓen, ɓe yiida e jooma télé ji. Parce que musique kadi, no woodi ko ɓe faamaali. Musique, a waɗay seeɗa, heɓa seeɗa. Yes, sir. Sa wi a watta e fus kadi, a heɓata e fus. Tu vois? Merci beaucoup. Nanditinta ɓe quoi. Merci beaucoup, Mister Amdji. En tout cas, donc, c'est un artiste qui vient de Fatick. Donc, haray, e weltanto jamma on fof, weltanto men on ma wonɓe ndaarde côté Fatick. Yeah. Merci en tout cas à tout le monde. Donc, ok, Sista Eva, qui vient de Tambacounda, ou bien ko Vélingara, ka ko honto? Non, Bajan on ko Tamba woni, kono ko Vélingara woni ko am. Ene, an taw déjà, an ko mo yannuma musique, parce que Tamba, si nama Tamba, hakkille ma yaa e Maître Baba Galle. Mais annda so woni a rewi juuɗe makko, walla a rewali juuɗe makko? Non, mi rewi juuɗe Baba Galle. Mais wona kanko jannuma musique carrément? Non, ko fo kamɓe fof dal ɓe tawra e jannginɓe lan musique ɓen. Eyyi. Mais c'était comment là-bas, ko honno waɗirɗon? Parce que an miɗo annduma seeɗa déjà, d'abord miɗo ɓurtanjinaade ko lawe ɓurɗa waawde jouer. Donc ɓe invitete dans les, ko honno, dans les villages là-bas, joue a wano côté live ni. Donc hannde ko honno expliquer ɗa men musique mo wonɗa waɗde on, et puis man kadi expérience ko heɓuɗa e nder mum depuis fuɗɗa musique? Ok, hannde sa yi lan joue live, anndi live no wayi wayde fof no jogii respect. Hannde so goɗɗo yiima ko fanɗuɗa o no yiɗa joue live, mari respect. Kono min kadi ko minata kadi ko live kadi ɓuri o playback. Parce que min ko live mi janngi, ko live kadi mi anndi. Parce que hannde artiste jo kala ko wonɗa artiste, sa wata jouer live, haray a yahaali taw. Yes, sir. Parce que hannde comme no exemple Maître Baba Galle en hannde, ɓe jouay guitare, ɓe jouay clavier, ɓe jouay batterie. Ɗum ɗon fof anndi ko gorko. Yes, sir. Menen kadi rewɓe hannde no woodi ɓe amen wawɓe jouer clavier, joua ɗum ɗo honno guitare. Guitare. Ɗum ɗon fof kadi menen rewɓe mi wawi ɗum waɗde. Parce que min Eva hannde, sa joƴƴinani la matériel orchestre o, a wi mi branche mo, branche mo. Machallah. Wawa mo branche. Wawi no waɗi jiwɓe ano ma, elles sont techniciennes, en fait. Mi wawa e branche parce que fenno koye mum mi janngi. Ko ɗum ɗon kadi mi anndi. A faami, anndi goɗɗo ɓe golle kala ɗe yiɗuɗa, wakkilo. Yes, sir. Wakkilo, feeta, ɓenda, ƴoƴa, waɗɗa paɗe diwan, seppa, yanngoɗa, ha? Si heɓoɗa quoi. Ko am jindi ko, ko Amadou Fayata quoi. Ok. D'accord. En tout cas, merci beaucoup, an kadi Sista Eva. Donc vraiment, min déjà d'abord, je te remercie parce que tu es une femme brave. Mo anndanɗa hoore ma, vraiment, hiɗa wakkili Eva, parce que franchement, hannde, c'est pas évident, en tout cas, iwgol Tamba ara han Dakar, a faami, et puis man kadi côté promotion ma on, hiɗa wakkili, et puis man kadi wonde a faami concert heɓoto ɗo, mais noddama a faami ara joua, a joui ɗo e stade Iba Mar Diop, ba tawi a faami a joui kadi honno Douta Seck, ba tawi donc, mais toujours a décourageaki quoi. Mais hannde, ko honɗum hiwɗa tawata vraiment hannde, a debbo wonɗo waɗde musique, mais toujours mi wiyata avancement o minata ala, mais no manque seeɗa quoi. En fait, selon toi, ko honto woni problème on, en fait? C'est où le bât blesse quoi? Ko honto problème on? Ko ka promoteur ɓe ɓe woni, walla ko ka DJ ɓe woni, ou bien c'est comment? Non. Na ko DJ ɓe woni. Walla ko ka artiste ɓe ɓe woni? Na ko DJ ɓe woni, wona ko promoteur ɓe woni, parce que si ko DJ ɓe, an Jaawo hannde na fiɗa dari ɗo a wallitike lan. Ah, en tout cas, kala ko woni nder Dakar ɗo, wiya hawa ar ƴawa zuwa. Goɗɗo annda kono enen ɗiɗo ɗen anndi. Si ɗum ɗon feƴƴi, promoteur ɓen kadi, kamɓe kadi ɓadde ko ɓe waawi kon. A faami? Si ɗum ɗon feƴƴi, mi innay kadi na artiste ɓen. Fof koye juuɗe Allah woni. Anndi ɓe wi o si wattu on hewti, feere alaa a yahay. Kono anndi kadi hunde wotere, il faut que annden Eva. En fait, wattu on, c'est très important. Mais aussi, a wonta ɗo yimugol ha nawya quand même, ha heɓa ɗo ɓiɓɓe, a faami, ha ɓe ɓiɓɓe ya, ha ɓe jombe toujours ɗa yimude quand même. Non. Parce que musique kadi ko temps quoi. Non. Ko période quoi, en fait. Jaawo, anndi on no foɗɗa anndude. Mi toraaki Allah mi naywa e musique, min hawa. Sagan si mi jokki musique on ha e wattu, mi tuuba mi yiltito. Yes, sir. Parce que ɗum ɓuri waɗde important. Hannde ko jokkente musique ko weloma aduna. Si ɗum noon feƴƴi, min on la wakkilaade. Hina wakkilaade lan tori kadi ballal kala wawɗo lan wallitaade, fayin wallito lan. Anndi goɗɗo so tawi ko tuma nde puusuɗa o haaɗata, a heɓani puusanooɓe ma ɓaawo, a wawata feƴƴude. Souvent kan ka puusay tun ha heɓa, jokka ha jokkeɗa, ma jokka ha jokka. Ko ɗum ɗon wawata wonde. Yes, sir. Yes, sir. Ko ɗum. En tout cas, donc c'est très important. Donc, haray, Eva, kono lancé ɗo ni, vraiment, c'est des jeunes artistes. Kala wonɗa vraiment wonno ɗo, donc haray vraiment en salmini promoteur ɓe ɓen fof, donc weltane en tout cas Mister Badiane, donc merci quand même à toi, donc Badiane, haɗa mi weltani ke, weltani kadi wono président Malabari, Jam Malabari Mandingel, merci aussi à DJ Bella Jolie, en tout cas merci à Salut Lemir aussi, en tout cas haray ɓeɗo fof vraiment hiɓe tora vraiment yo ɓe wallito les jeunes artistes, c'est très important. Donc haray, si c'est bon, on va aller regarder un clip de Eva, après on revient sur le plateau de Jama TV avec DJ Diao sur Guinée, Séné Guinée Diaspora. Yes, sir, sur Jama TV. Merci à mon ami, en tout cas, Mister Magala Pita. Weltani kadi Mister Floman, en tout cas. Merci aussi à Junior aussi, en tout cas. Donc, haray ɗe weltani tout le monde, kala mo nana hoore ma, ina ndaara Jama TV, donc, haray meɗe weltani ma. Merci aussi à mon ami, hein, donc, mo nana hoore ma, kanko on ɓori DJ Diawo. Il s'appelle Mister Bachir, hein. Donc, merci à toi. Donc, depuis Parcelles Unité 17, hein, donc en face, pharmacie Yacine. Merci quand même à toi, Mister Bachir, avec DJ Diawo. Merci beaucoup. Ok, Mister Mamji. Yeah. C'est comment? Parce que yiɗo clip Eva on, donc, mi ɓurtañinaade on kadi, onon jeune artiste ɓe ɓen, donc, ça vient quoi. Donc, petit à petit, haray hannde ko ɗum marɗa ko wiya comme appréciation wano clip Eva on quoi, en fait, en tant qu'un artiste. Oui, en fait, vraiment, clip makko no laaɓi, kadi no labba, no wondi kadi e sens, parce que sa ndaari, wano ko o wi ɗon exemple fii giɗo makko on. Parce que giɗo hannde no metti heɓugol. Yes, no metti heɓugol, ouais. Ça fait musique ko no mari importance ci gorko, ka gorko, no mari importance kadi e rewɓe ɓen kadi aussi. Yes, sir. Ah, son o no mari valeur kadi, vidéo on kadi no laaɓi, no labba aussi. Vraiment, vidéo no golli quand même quoi, vraiment. Yes, sir. Yeah. Merci beaucoup en tout cas, Mister Amji. Donc, haray, vraiment, on te remercie infiniment. Donc, voilà, d'être venu en tout cas sur ce plateau. Yeah. Haray, l'émission, ça se passe tous les samedis à partir de 17h jusqu'à 18h. Donc, l'émission s'appelle Sénéguinée Diaspora avec DJ Diawo. C'est le premier numéro ici. Merci à mon ami, à Petit Siradio. Donc, Siradio aussi. Lui aussi, c'est un ami à moi depuis Pikine. Donc, merci quand même à toi, boy. Mais, boy, def nga loo xamante ne bett nga ma trop, Siradio. Mais y a pas de souci. Mais on est ensemble, en tout cas. Donc, merci beaucoup. Donc, haray, le grand technicien. Donc, si c'est bon, haray, e yahay landoɗen le clip de Mister Amji. Donc, voilà, sur le plateau de Jama TV. Kanko kadi ndaaren golle makko ɗen. Ko woni waɗde kon a faami. Donc, ko woni o ittani en Fatick, o addani en Dakar ɗo. Premièrement, pour en waawu écoutude ndaaren, parce que déjà, miɗo ɓurtañinaade, il y a tous les promoteurs actuellement qui nous regardent, donc, haray, vraiment, moi, je lance un défi par rapport à tous les promoteurs, yo ɓe wallito artiste ɓe ɓen, vraiment, donc, haray, DJ, si c'est bon là-bas, donc, voilà, un clip de Mister Amji sur Jama TV, dans l'émission, l'émission s'appelle Sénéguinée Diaspora avec DJ Diawo. Weltanama, merci beaucoup. En tout cas, Mister Amji, donc, qui vient de Fatick, donc, merci beaucoup. Toutes nos félicitations, donc, Mister Amji. Oui. Mais il y a un clip, vraiment, c'est excellent. Donc, ɗum ɗo, mi nata Eva sa yo waɗu commentaire, ɗum ɗo, c'est moi qui vois le commentaire, donc, vraiment, Merci. Excellent boulot, imagine no laaɓa, parce que kadi, bro, sa wanno golle ɗe laaɓaka, mais ara min ma vraiment laaɓaka. Oui, excellent. A faami, mais vraiment, golle ɗe no laaɓa. Tu t'es beaucoup investi côté image. Donc, haray, vraiment, je fais déjà big up. Manana hoore ma o tourne le clip, en tout cas, je le fais big up. Donc, haray, est-ce que aɗa waawi expliquer des revenus par, tu reviens par rapport à tournage on, c'était comment, au fait? Parce que vraiment, mi yiɗo golle laaɓaɗe quoi, bro. Oui, au fait, DJ, tournage on muusuno seeɗa. Parce que ko muusini noon tournage on kon, anndi parfois mi a waɗa image o ronka ƴettude, walla mi a waɗa tawa vraiment yaadata e son on. Yes, sir. Donc, wano sa ndaari, wano tournuɗo vidéo on tigi, caméraman jon, o sonjike moƴƴa noon. O waalike, o jooɗike, ɓe daasimo, ɓe waɗi ɗi fof quoi. Tu vois, donc, Ah, mais c'est le boulot aussi, hein. Ouais, C'est le boulot. Donc, min tigi mi yehi haa mi tawi way vraiment, DJ jon, donc o sonjike. Caméraman jo sonjike, wonɓe explique de ɓen kadi sonjike, parce que vidéo, jama no ndaara vidéo, ɓe ndaara clip. Mais ɓe anndaa no woni. No woni a gerdede. Parce que hannde sa imagine ɗo, image gooto no waawi ƴettude ɗo hedde 30 minutes ou 1 heure de temps. Tawa o resi sali e image moƴƴo. Après, fuɗɗito ɗon quoi. Fuɗɗito ɗon kadi. Yes, sir. Donc, tournage on ko no woniri. Yeah, man. Donc, mi wanno tournage on à peu près 2 jours. Après, si mi waawi gayde tournage on, vraiment. Yes, sir. Yes, sir. Vraiment, merci beaucoup, hein. Merci aussi, en tout cas, donc, DJ Adra, en tout cas, qui est là sur Jama TV, ça fait plaisir, en tout cas. Yeah. C'est un grand DJ, donc, c'était l'un des DJ, moi, non, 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 vraiment, c'était mon référence ici à Dakar. Donc, ça, merci ça, donc, mi ari o, parce que Adra, il se fit des animateurs que j'ai beaucoup aimés. Salam alaikum. On prend l'auditeur, on lui dit bonsoir. Salam alaikum. Allô? Allô, voilà, il est parti. DJ, c'est bon? Il est plus là? Ok. Donc, alors, vraiment, merci beaucoup, DJ Adra. Merci aussi à Mister Medbi, donc un artiste que je respecte beaucoup depuis que je le connais vraiment. One love à toi, donc quelqu'un qui a beaucoup d'expérience dans ce qu'il fait. Mister Medbi, merci quand même à toi. Bienvenue sur Jama TV, haray. Miɗen weltani tout le monde. Kala mo nanɗa hoore ma. Merci aussi à mon ami, il s'appelle Tisby Flow, lui c'est un artiste. Mo nanɗa hoore ma ko menen woni groupe gooto, donc Jammu Hiya. Donc, lan anndi plus tard, donc, voilà, mi invitay ɗo Tisby Flow, inchallah. Kanko e clip makko keso on, le morceau s'appelle Batman Fire, en tout cas. Donc, allez, merci à Lil Buzz aussi, en tout cas, qui fait des belles trucs. Donc, vraiment, haray mi weltanike ɗo jaman fof. Ok, Eva. Donc, haray toujours a yii ɗo image ji kañum kadi on no Mister Amji ɗin. Mais onon artiste ɓen ɗo wakkili, hein, franchement. Mais est-ce que ɗon heɓude ko finance on côté financièrement, est-ce que, ou bien ko honno woniri quoi, en fait? Ah, Diawo, min alaa heɓude de. Ah, waaw, fii honno? Ah. Fii honno alaa heɓude financement? Non, fii honno min ni, min on, mi juge hoore am tan. Parce que mi waata haalde vie goɗɗo, mi haala taw min. Yes, sir. Min mi heɓaali. Mi heɓaali wonɗo lan finansude. Ko mi wakkili yo. Kono noon anndi kadi ko hatta kadi mettaade, goɗɗo a gollay, golla. So yimɓe ɓen yii ko gollataako, e oɗo ko ballal ronki. Yes, sir. So on tigi wata ƴetde million ji mum, waɗa e hoore ma. Goɗɗo wata ƴetde million ji mum, waɗa e hoore ma, hara a gollaali. Exactly. Ko ɗum hatta mettanmi. Kono noon dal, ni ni on ko mi woni finansude. Mais est-ce que hannde sa heɓi ɗo jooni wono faalaaɗo ma finansude naɓugol ma la Guinée quoi? Haray vraiment on va te faire quitter ici à Dakar. Après naɓa ma la Guinée a faami. Parce que miɗo ɓutta inaade kadi won musique mo wonɗa waɗde on côté live poɗa on a faami. Donc ɗum ɗon ko la Guinée ɓuri marde évolution que Dakar. Est-ce que haray aɗa woni prêt pour yahugol la Guinée, au fait? Eyi, lan woni prêt fii yahugol, kono ko e dow geɓel. Geɓel ko Parce que enen dawla men ɗo tukulor dey, non, na tukulor ko pulaar o mami haalande. Fii honno min ma e dow geɓel, woɓɓe naɓete fii chantage. Ah bon? Woɓɓe naɓa ma fii Allah. Kala annduɗo waaway la wallirde ko fii Allah, no waawi lan naɓude. Wallan mi kadi, hara na on tigi naɓe kadi sonjama, a faamata yo, hara kadi ko ya be noddaaɓe ma ɓe yo jonnane paasi hoota. Anndi, haray ko ɗum ɗon ɗon. Parce que, non, anndi ɗo Eva ɓe nayi wo, sa windike para a cikkoto. A yii, mi alma hunde wootere. Hannde ko plateau nde waɗde ko émission. Hannde Halima, machallah, a faami, Halima no Suisse. Elle est avec son mari, alhamdulillah. E wonta ɗo dévoile go secret hay gooto, walla ko goɗɗo rewi. Mais c'est juste que anndingol jama on, a faami, métier ɗe wonɗa o, a heɓay difficulté e mum, au fait. A heɓay problème ji e mum, quoi. A faami, il faudra affronter, au fait. Parce que binete hannde a yiyay ɓe ɗo, yiya ɗo Sista Alima en, yiya ɗo, a faami, Zé Leluma en, a faami, mais si ɓe explique ɗima ka ɓe rewi, e ka ɓe rewɗa, a taway no musique no muusi, quoi. Ok. Donc, est-ce que ɗum ɗon Eva no woni prêt fii mum, walla dal, comme genre Badiane, si noddima e rukkun tun, après a dogi, quoi, en fait, où est-ce, comment? Non, wona sa question ɗum. Anndi Dia. Alay fof nga ñeme de. Non. Mi suusi, sa yi mi wi'umo sa windike para cikko. Mi suusi, sa yi mi suusini lan, mi naati sagan ɗiɗi, mi rewi ko mi rewi kon fof, annda ko mi rewda. Mi rewi min kadi koye ɗuuɗi. Lan anndi noon kala ko mi sattira, kala ko mi rewi, mi hewtotaako ɓe artiste ɓe wonɓe yeeso an, ko ɓe rewi kon. Mi hewtotaako ɓe. Exactly. A faami ka? Parce que hannde mi yelaaki Allah ko mi feƴƴini kon kadi, hara fayin kadi ko ɗum kadi woni yeeso. Yes, I. Mi yelaaki ɗum Allah. Sago an hannde kadi, ko lutti kon haray ko yo Allah hoynan kala artiste jo faalaaɗo gollude. Menen artiste ɓe hannde génération ɓe anndi hannde on ɗum problème o. Tant que a yaltaali, ɓe wiyay men waawata o wallude. Ɗum noon yahata, parce que hannde ko ɓe foti anndude, menen artiste ɓe, ɓe duwa men wallitaade depuis men alaa foy. Ɓe walla men, ko nani on. Ah oui, ça c'est le cas de Fabi MC et Saifon. Gooto. Hannde Eva acca hakke, hannde sa yii hannde Fabi MC no ƴawi, a faami, jet privé. C'est grâce à Saifon. Fewndo Saifon hay alaa hay fus. Kaka Fabi o wonno, ko Fabi jogitinoo mo. Ça moom, tout le monde, yimɓe, il faut que jama on anndira noon quoi, en fait. Allez-y. A faami? Parce que hannde, wona jooni a alaa. A alaa ballo, ko honno yarata? Ah oui. Jooni sa ari woni neene ma yeeye bonbon. Baabe ma feƴƴini. Mais ko ande, mais ko optimisme kon de. Eyi, ko ande, ko ande waɗi, ko an wi ko musicien. Mais hanno ya wona secrétaire, walla a faami, wona so, non, non. Walla wona seego leɗɗe. Non, non, haɓɓo tun mi explique ala. Voilà. Mi explique. Hannde exemple, goɗɗo bureau mo wona ɗo yeeyowo bonbon. Baabe ma feƴƴina. Wona ɓiɓɓe fof neene ma kan yakori. A wi ko musique kon. A wakkilike, a wakkilike. Si woni hannde ɓe inna, "Aha, kaari resisata," comme no Badiane en anndi ɓe jooɗi Dakar ɗo. Ɓe wawi ɓe noddutude artiste ɓe. Kamɓe Badiane en ko ɓe noddata artiste ɓen ko, ɓe duwa lombude artiste ɓe, menen artiste ɓe tosoko ɓen. Ɓe lomba men e programme ji maɓɓe, ɓe walla men. Ah oui. Faami ka? Ah oui. Kono si hawri woni ko artiste ɓen, ɓe Kono kadi ɗon Eva, ɗon kadi mi wolande hunde wootere. Ayi promoteur. Je suis désolé, min la mari deux casquettes. Des fois, sa faala a inay DJ Diaw promoteur, sa faala a inay DJ Diaw animateur. Mais le promoteur, c'est des businessmen. Eyyi. Promoteur jo, jamais o yettata mbuuɗi makko. Mbuuɗi makko o mise e artiste jo. Mandaroma addanta mo revenu walla o hettata ko finance kon e makko. Ko ɗum yiyata yimɓe ɓe no yana artiste Guinée. Si ko yimugol tun, hara ko gimol tun, y a des artistes qui sont là, on peut le prendre. Mais hannde, mi nanay malal no wola e pulal. Mango hittaka ley mangoy. Je suis désolé du terme, na yawre quoi, a faami. Mais ko yewtere quoi, non, en yewte. Ani Mamed Fada ko ala ɗo. Mais hannde fof no humpa Mamed Fada ko. An e wawi ɗaɗo, ñande ñande la yiwdema. A faami? Hiɗen woni. Mais Eva, si le dit conseil, mi yahata. Parce que mi humpaka ma. Donc, kumpa kan quoi. Donc, c'est ça aussi. Andi Diawo, seede ko haalɗa ko. Mi innanima yo goɗɗo ƴettu artiste jo mo a anda naɓa mo sur scène. Yes, sir. A heɓata. Parce que fo na dow kaari. Lan andi mo. On ɗon ɗon hay so o ari min, parce que o zuwata ko rigi rigi. Yes, sir. Parce que o wawa, hay siɗa wawi ɓe nayi o wawata. Kono hannde onon promoteur ɓe ɓen, ko onon duwa men wallude. Onon DJ ɓen, onon duwa men wallude. Téléji ɗin walla men, fof walla men. Goɗɗo sa nani ɗa hiɗa mana macca ma. Acca donɗe ɗen moɓindire. Si macca ma rondike dongal, a mana e mo on tumasi. Kono si yimɓe yiya macca ma no ɗon ɗo dongal, ala no manira mo. Merci beaucoup en tout cas, Eva. Donc, aray, kala fala ɗo waɗa 78, a waɗa 116 82, waɗa 38, donc, aray dans l'émission. Donc, Mister Mamdji, a nani ɗo Eva ko explique ko par rapport à vous les jeunes artistes. Donc, min ko min nanta faami, onon artiste ɓe ɓen. Golle quoi. Parce que min, je veux dire déjà d'abord, y a pas un jeune artiste. Parce que quoi, artiste, Saifon ko artiste, Mohamed Fada ko artiste, goɗɗo ko, c'est-à-dire vous tous, on voit vous êtes le même pied d'égalité. Parce que fof ko artiste. Ala ni goɗɗo ko toso, goɗɗo ko fanduɗo. Peut-être a faami, e no wawi wonde ko cachet ji ɓurdata. A faami, mais hande en tant qu'un artiste, tu dois beaucoup bosser pour ya waw tawede e programme ji. Avant, on va prendre une autre en ligne. Allô, on le dit bonsoir. Allô? Oui. Yes, salam alaikum. Wa alaikum salam. Ina mo jam? Jam ɗum. Ko homɓe? Ko DJ, haray ko wondu ɗo e Xaar Yalla. Ok, donc haray inde nden ko honno? Ko DJ Diaw, ko DJ Mbaye. Ah, ko DJ Diaw ni de, DJ Diaw goto Sénégal. Ok, haray ko wonɗo suivde Jama TV. Yes, sir. Haray weltanagol Eva o wonɗo yewtugol ɗon. Yes, sir, Eva. E Branjo kadi mo ardi ɗon kadi, haray ɓen fof no hiwra weltana. Yeah, Mister Mamji wa, Amji. E haray kadi ko wonɗo janngude affaire théâtre, wonɗo de Sosa Diva, mi sikki haray ɗon wonde on noon. Ah, yeah, Sosa Diva. Ɗum wiye Baba Tane. Baba Tane. Vraiment ko Eva woni wowlude ko. Wallahi ko goonga makko. Naam. E télé ma am min ga. Naam, naam, naam. E so nani artiste ko promoteur, so nani artiste ko DJ, ko ono wawata wallude men men fof e Allah taguɗo o. Wallindiren enen, menen, joni menen si men walli on grand, menen ko honɗum walloton men menen? E menen kadi men wakkilo e golleji amen ɗi. Non, grand, ha joni a jaaba question on koy. Andi min si mi wallete. Menen kadi. Déglul, déglul grand, min si mi wallete. Danande? E miɗo nande. Mi naɓete télé, mi tega son ma on, mi waɗa promotion ma on, je fais tout. A faamude? Joni an, revenu ma on envers DJ John, ko honɗum woni revenu ma on? Ko honɗum après yoɓata DJ John on? Ah, a yahi? Ala. Non, il faut ko andi kadi, andi yewtere ko, non, Eva, ko hanko men min yewtere nde, yewtere ko laaɓude koy. Non. Non, famondiren de. Non, Diaw. Andi wallugol artiste, de Eva. Ɗum, ça fait des années ici. Ɗum menen men ɓooyi ɗum nande. DJ ɓe wallata men, DJ Diallo, a nodda DJ Diallo di, min, hakkunde Allah, 2014, 2015, Muslim en hino Dakar, rewɓe wawi nande. Min ko mi ƴettano sonji Muslim, Hezbo Rap, mi tega ka émission am, mine de rien, hay 25 ɓe jonta lan. Mais hande ɓe ƴewde avion, a faami, ɓe mari cachet ji maɓɓe, mais hay 25 ɓe jonta DJ Diaw. Donc, gonga. Ha joni ɓe accilan ka ben. Mais pourquoi? E mi lala joni, mi la mari ɓiɓɓe, je dois me nourrir. Non, andi Diaw, ayi Diaw. Aɗa andi ɗon, acce ɗum, mais wallito ɗo, mais après on wallata DJ hay goto. Non, min mi la wawi wiide, si goɗɗo wi Diallo walla Diaw no boni, walla DJ, min mi innayna gonga. Parce que min, DJ Diaw, mi ari ko télé makko. DJ Diallo, mi yehi ko télé makko. E DJ ji woɓɓe e woɓɓe hewɓe, mi yehi ko télé DJ Malaɗo, tout ça. DJ Malaɗo, a faami ka? Mi yehi ko télé ji maɓɓe. Problème fus ala. Kono menen artiste on, so on jokki men, so on tewtike no men wayi non, On wallata men. Ah, mais Eva, men ko fii Allah. Woɓɓe no mari jikke, woɓɓe alaa jikke. Eva, Olof wo, Olof Njaay nee na, xoolal, mag du fecc yàlla naa dee. Mi anndaa on ɗum wolirte Pulaar. A faamu de? Allah to. Min makko ma, mi wata amude arde ɗo ama, a faamu ka mi heɓata goɗɗum quoi, en fait. C'est-à-dire, DJ, an gonɗum normalement les artistes. Si woni, par exemple, min DJ Diaw, mi wallitike ma, mi waɗanima promotion, woni télé, radio, a faami, tigi so ma on, mi waɗima coow, a faami, haa yimɓe ɓen yahi, ƴettima, a faami, mais lumu bon, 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 waɗa enveloppe ko kun fanɗi wo, une acte de reconnaissance. Non, quand même. Parce que non, parce que minen ko ɗum ɓe wuuri. No, anndi. Minen ko men ñawakalaaɓe, ko men DJ. No, DJ, ay min hannde, min hannde. Argol ɗum wora inde Hezbollah ma woni tuma. Min hannde, min Eva. Hannde si woni mi heɓi goɗɗum mi okkoraade ma haray ko mi dugula. Parce que ko mi yahata ko télé ma wiya lan oɗo Eva jonnay lan ɗum. Hay si a yoɓini lan mi wawatama yoɓude coggu ma quoi. Est-ce que a faami? Callo kadi meeɗa la yoɓinde ko télé ma ko. E o téléji goɗɗi e goɗɗi, est-ce que a faami? Ko menen ko men toroto Allah, yo Allah accu on ɗa ɓooy juta. Naane mi nani ɗa haala ɗa inna wo yimɓe wi on naywi. Non, on naywaali. Non, on naywaali. Men nawri. Non, on naywaali. Anndi ko ɓe wiyeteeɓe Badiane, kamɓe wiyeteeɓe naywi jooni, parce que Badiane mu ngi soog a ñëw. Est-ce que a faami? Badiane ko pay ko ndoso ko. Donc, y a pas de souci, en tout cas, sur Jama TV, kala faalaaɗo waɗde intervention, no waawi waɗde 78 116, waɗa 82, waɗa 38, en tout cas, accéder dans cette émission. Ok, Mr Mamdji, oui. Oui. Ah, oui, da. Ko côté artiste wonɗen quoi. Ok. Ah, en fait. Non, on va prendre l'auditeur en ligne. On le dit bonsoir. Allô? Oɗo feƴƴaali. Ok, Mamdji, allez-y. Ok, en fait, DJ, k'affaire musique. Donc, sifa no Eva wirma ɗo ni rek. Donc, saatuji, a woli ɗo inda menen artiste ɓe ɓen, mana ko ɗum innete men, mais ala jikke quoi. Parce que ko ɗum woni ala jikke. Goɗɗo si a walli mo ha o yehi. Amdji, je suis désolé, min, je mange pas mes mots, en fait. Ce que je dis, je dis clairement, en fait. A faamu de? Min wona e onon sax. No woodi artiste ɓe janɗuɓe wonɓe ɗo. Wono hannde DTM. C'est un artiste qu'on a eu à bosser beaucoup. Oui, mais il n'a pas récompensé, a faami, ko droit ko, il faut le dire. Ɗum noon kay no woodi. A faami? E woɓɓe goo, e woɓɓe goo, en fait. A faami? Moi, je mange pas mes mots. On va prendre quelqu'un en ligne. Allô, on le dit bonsoir. Allô? Oui, DJ. Naam. Mi arta in ka nanen ɗon. Awa, awa, menen heɗima grand. O wi, cause DJ wallugol artiste ɓurata tegugol mo ka jama on fof suivata ɗon, invita mo watta hilla e makko, annda ko artiste wawete tegeede radio walla e télé, ko ko ɓe watta ko ɗum fof dogata ɗon. Billahi grand. E minen, e wallu artiste kadi ɗum kadi ɓe wawa faamude. Ko ɓe bungi wo, ko ɓe bungi. Ɓe wawata feƴƴude e DJ jo on. Ɓe wawata feƴƴude manager jo. E pour toujours noon, police jon ko tiiɗo o, ko tiiɗo o wawata feƴƴude président o. Mais noon kadi ko population o waɗi haa o woni police, sinaa ɗum kanko tun jaraani mo wona police. Awa, affaire wallu wi ko wallindirgol à côté de la Sénégal, wallu artiste guinéen wonɓe ga e DJ wonɓe ga. E haray mo ɓeyno ɗo a wattanorde yilla oya, haray no e Eva e o ganjo ɗon kanum kadi salminaama, an DJ kadi a weltanaama, haray ɗiɗo suivde wa chaque jour. Yes, I. Merci beaucoup. Haray innde nden ko honno? E ko sirnom Baba Tanu, e mi sikki ɗa anndi Sacha Diva oɗo affaire cinéma mo ɗo. La anndi Sacha Diva, ouais, la anndi mo, ouais. Ok, ko min e makko wonde, ko min woni Baba Tanu. Yeah, Baba Tanu, ok. Parce que ko théâtre watto. Hein? Ko théâtre watto, onon? Eh, ko théâtre, eh. D'accord, y a pas de souci. Miɗo tañi du, y a une émission comme ça ici, chez Jama TV. Ouais. Min no woodi émission wonno ɗo théâtre, après o ndaara no invitira o, inchallah, waɗo émission on théâtre on. Ok, y a pas de problème. Inchallah, nani? Ok, haray no mbe haray Allah, la jour o fof, jour o kadi kala surtout wono DJ Madiou Mali en, haray kadi wawɓe no Eva wayi, haalooɓe ko doit haaleede ko. D'accord, d'accord, y a pas de souci, grand. Ok, haray o weltanaama. Merci beaucoup, mon frère, en tout cas, donc, Mister, mon ami, mon frère, en tout cas, depuis Kharial, haray weltanto tout le monde, tout ce qui nous regarde sur Jama TV. Ok, donc, ari nanen Amdji Hida e point mon normal, très important. Ah, donc, ko min natama kon rek, a wi ɗo, honno artiste, mana? Global, mi wowli quoi. Voilà. Na artiste, oɗo, artiste, oɗo. Wa artiste, tout le monde. Artiste, artiste ko fof mi sikki ka. Artiste ala ko tokosuma njanu. Donc, A woli ko wala kon ko goonga. Kono kadi, sa ndaari kadi, a tawa e fof na gootum, fof fotata kadi. No woodi ɓe wallata, tawa ɓe alaa jikke, ko Fulɗo Fuuta inni kon jikke. Tawa ɓe alaa jikke. No woodi kadi noon, annana hoore ma kadi, ɓe yeggitata ko ɓe feggi, ɓe anndita ko ɓe yani. Donc, ɗum noon ko haala artiste wel ka noon. Non, DJ, non. Ah, non, dañuy baab rek, wolof Njaay di wax rek. Ko mi wala ma. Ko haala artiste wel grand. Eva, nandi ko min wonde ko. On va prendre quelqu'un en ligne. On le dit bonsoir. Allô, salam alaikum. Allô, il est parti. Ouais. Eva, nandi ko min wolde kon. An kadi ɗa anndi, parce que ko a Pullo Fuuta. Parce que mi nanayno moɓɓe no inna, wata a yeggitu ko feggiɗa, anndita ko yanɗa. Anndita ko yanɗa. Très important, bro. Ay ka. Donc, min hannde ko mi innata. Donc, no woodi bonɓe, no woodi kadi moƴƴuɓe. Hannde ɗa fotta e Amji, tawa Amji no boni. Walla lan, tawa mi annda ko innete jikke. Fotta e Eva, sikka kono mi wayrino, Eva kadi kono wayi. Anndi ɗum noon pour te dire aujourd'hui, a faami. Donc, déjà, je salue DJ Diallo de passage. Diallo, un jour, o noddi lan, a faami, ka galle an. O lan petit min lan na. O lan, yow da ngay tardé sa bopp. Min mo fiyo no DJ. O ni ɓe artiste ɓe jokkuɗa ɗa, a faami. A walla ɓe, a faami. Nga teg seen son ci radio, walla waɗa, a faami. Pour ça, ɓe, mais par fin de compte, il y aura pas de reconnaissance. Diallo, wala ni lan non. On va prendre quelqu'un en ligne. On le dit, allô, salam alaikum. Aleykum salam. Waay, no wayi, no e jam? Jam. Ah, ko homɓe? Ah? Oh, dem na, dem na, il est parti. Donc, il y a pas de souci. Ɓe waawi waɗde 78 116, ɓe waɗa 82 38, en tout cas, accéder dans cette émission, comme je disais, accu mi développe seeɗa. Diallo yiɗi lan, a faami. Ɗum noon ko mo wawlano ko 2014 de. 2014 noon kala anndunoɗo, a faami, on saha no anndi DJ Diallo, hari ko min jogiti, hari ko min jogiti ɗo saare nden. A faami, na kam manti. Parce que en ce moment, Sope FM no ɗo, a faami. Y a pas un artiste mo mi waɗali ka radio an ɗo. Hannde no woodi ɗo artiste ɓe annda hoore ma, a faami. Ɓe yayno haa ɓe heɓi cachet, ɓe yayno haa ɓe évolue no haa ɓe heɓi ko wiyetee power, a faami. Mais acte de reconnaissance, zéro jusqu'à présent. Je suis désolé du terme. C'est-à-dire ko ɓe acci quoi, en fait. An ko ya wonno wola fii maɓɓe, à un moment donné, a DJ Nema, ah, DJ Nema fàtte nañ ko sax. A faami, wala a DJ Nema, ah, on, haa jooni ko affaire radio woni wolde, a faami. Donc, ce n'est pas pour une ko, a faami, mais wallitata kon. Ko rani kon to problème o woni, artiste et DJ, il y a plus de confiance entre nous, en fait. Artiste, sa waɗi son. On va prendre quelqu'un en ligne. On le dit bonsoir. Allô? Allô? Allô, DJ. Ah, no wayi, ɗo e jam? Ya seeɗa. Ah, alhamdulillah, ya seeɗa. Ah, ça va, alhamdulillah. Donc, ɗum télé o seeɗa grand, waññil télé bi tuuti, ɗum télé o. Ah, alhamdulillah, ya seeɗa. Yeah, ko am ɗo? Waaw, wàññi naa. Ah, ko am ɗo? Mamadou Ba. On ɗon a nodde? Rebeuss. Yes, sir. Miɗo weltanima grand Mamadou Ba depuis Rebeuss. Ok, kadi no heeraade ba. No e golle, no yawde seeɗa? Alhamdulillah. Yeah, ok, Mister Mamadou Ba. Haray on no yirra émission o. Mamadou Ba dafa mel ni day jaay de. Yeah, merci beaucoup, Mister Mamadou Ba depuis Rebeuss. Ok, merci. Ça fait plaisir. A jaaraama mawɗo. Merci beaucoup. On moni. Sonjani Alpha. Ah, coiffure wangal. Ok. D'accord, y a pas de souci. Merci beaucoup, mon frère. Yes, sir. Merci beaucoup, Mister Mamadou Ba depuis Rebeuss. Haray ɓe waɗa tout 78 116 82 38. En tout cas, accéder dans cette émission. Haray. Merci tout le monde. Merci tous les animateurs DJ. Merci à DJ Diallo. Merci à DJ Bouba. Merci aussi, en tout cas, à DJ Madi aussi, en tout cas. Merci tout le monde, hein. Merci DJ Thierno Bari aussi, hein. Merci tout le monde. Je remercie tous les DJ qui sont là. C'est vrai que bon, gonga ko wiyetee kon, men neeɓi e huusugol bagage ji ɗin, kono honto? Haa jooni, haa jooni ko nokku gootum men woni. Oɗo DJ Diaw, anndi no foɗɗa anndude? Ko wonaani hecci hankin e hankin kon, hannde waata moƴƴude. Parce que depuis law, artiste ɓe rewɓe e mon ɓen, ɓe holliino on ɓaawo haa paari. Yes, sir. He ngol o wattu ɗo ni, si woni menen génération jooni o. Anndi no onon alaa chance. Non, onon alaa chance. Anndi fii honno? Anndi pourquoi lanndo lan fii honno? A woodi ɗo haala, c'est très important. Parce que artiste ɓe ɓen, ɓurɓe ɓen, ɓe holliino men ɓaawo, a faami? Jooni noon, menen kadi ko ɗum men jogiti. Mais D'un côté, hiɗo mari kadi chance goo, landulan fi on, avec la nouvelle génération des animateurs. Hannde wano DJ Lamzo, a faami, des jeunes générations. Là, je suis d'accord. Mais menen ɗe kiiɗiiji ancien. Non, les artistes quoi, wonnooɓe ɗo ɓe law. Ɓe woodi ko ɓe holli men. Haa jooni ko on en en jogiti au fait. Non, anndi mi yeddaali ko wiiɗaa. Haa jooni ko ɗum en jogiti koy. Awo, menen hannde, menen o génération jooni. Si minen faala, men waaway changude. Honno changirton? Anndi menen ni ko yaltugol men woni. Aduna on fof annda men. Hannde en gollay gollen. Haa Allah walla men yalta. Men yeƴƴito on ɓaawo. Wonten ko wonno ɗon. Joɗɗo ñande goo kadi ko télé wi on, a, menen de hari ɓe première fois ɓe waɗirani, kono ɓe sakkitiiɓe arde ɓen, ɓen ɓe waɗiri ni e ni. Hannde, exemple, hannde min ko mi Sénégalais 100%. Kono ko Pulaar Guinéen mi wowlata ka. Si min hannde ko mi Haalpulaar, ko ɗum mi duwano yimde. Hannde sa yimi Pulaar Guinéen, hannde wona Sénégal e Guinée fof wona gootum. Hannde si mi yimi, si mi yimi hannde. E pourtant o ko Sénégalais ɗo, kono o ko musique Guinée woni yimde. E ɗon tun yimɓe si ƴetti exemple ɗon tun, Sénégal e Guinée en no waawa wonde neene gooto, baaba gooto, goɗɗo yiɗira e hannde goɗɗo no waawi la yiɗirde fii ma. Walla mi yiɗira goɗɗo fii DJ Diawo walla Diallo, parce que ko aduna o yari, parce que aduna o mantini dal. Yes, on va prendre quelqu'un en ligne. Allô, on le dit bonsoir. Salam alaikum. Allô? Parti. Donc, ok, allez-y, ouais, ouais. A faami? Hannde goɗɗo no waawi lan yiɗirde fii ma. Anndi hannde min mi anndaa de o wiyeteeɗo Jama TV. Mi anndaa o wiyeteeɗo ko to wuuri wonɗo toon. Hannde sabu ma waɗi mi anndii mo. Yes, sir. Est-ce que janngo si min fotti mi ronkay mo hiwraade? A susta. No waawi won no wonde min fotta nokku goo mi waawataa mo hiwraade, parce que mi anndaa mo. A waɗi ɗum min foccata. Est-ce que a faami? Ko ɗum noon data hannde si mi, hannde no woodi ko mi préparde min Hawa. Si Allah walli lan ɗum yalti, hilan anndi Sénégal e Guinée force ɓe jogondira, hay so ko sabu on son noon, Sénégal e Guinée jogondira. Yes, sir. O jentotooɓe sonji ɗin ɓen, a faami ka? Yes, sir. Hannde noon no fande ko yata ko aduna on, hannde ay ceernaaɓe ɓen, a yiyay ɓe waɗa son seeɗa ni, nana ɓe jento. Pour wata goɗɗo anndu hannde no fande ko aduna ɗo mo jentoɗa ko son. Yes, sir. Ɗum waɗi son kala ko yaltinta, wonu yaltin ko moƴƴi, Yes, sir. goonga binet ko wi kon, annda ko maaya, annda a heɓa ko naywa, parce que sa yimi, ɗum non epasotako. Si ɓiɓɓe ma mawni, a ko biro an yimi ɗum ɗo. Ko nene Walla ko biro an ɓornorno ni. Aha, kono si nene ma yimi ko boni, nene ma yimi ko ɗumantini. O daari sukayagal makko ngal tun, jeunesse on rek. Ok, on tigi ina ko ɓiɗɗo kaari on ndeni. An immoto nene ma ko ɗum ɗo e ɗum ɗo yimi. Ɗum nene ma yimani ko ɗe important. A faami ka? Hannde noon, ɓe ɗaha mawɓe ɓen, mawɓe ɓen no duwa waɗde hakkille maɓɓe e amen, menen génération o, ɓe wallito ɓe. Non, alana ko mi alama ko. Sa ndaari, Binta Laali, Binta Laali, hannde si tawi a ƴetti exemple e Binta Laali. Binta Laali, Binta Laali o nawyi. Parce que no woodi hannde artiste ɓe sifa meɗen ni ni, no immi, no ƴetde sonji makko, yimitoɗi normal. Fii honɗum ɗum ɗon? Fii ko moƴƴi. Parce que ko yimi ko no mari importance, e kadi ko yimi ko min fayda. Min neta hannde Binta Laali ko e juuɗe neniraaɓe an, e juuɗe patiraaɓe an, ko ɗo mi addini hannde Binta Laali. Jeli sa en fof ko e juuɗe maɓɓe mi nani. Mais sa ndaari hannde, himugol ngol jooni e ɓaawo ɗo no waɗi différente. Parce que ɓaawo ɗo hari, himugol ngol wona facile. Kadi no metti fii kadi encore. Aada, e diina, e conseil ɓe yimayno. Kadi kamɓe musique ji maɓɓe ɗi on tuma e jooni, na gootum DJ. Parce que on tuma ari, himugol ngol no satti. Mais sa ndaari jooni, himugol ngol c'est très facile. No yombi, ko ɗo duwaɗen gollude, annden ko golle. Parce que himugol ngol woni ko yombi. Jooni a yahay ɗo jooni, ɗo studio, prépara beat, waɗa jimbe, waɗa cosaan kala mo faala. Programme haala ɓe. Donc, ɓaawo ɗo noon, fewndo Binta Laali en. Donc, mi tawano kon no, mais tigi histoire maɓɓe seeɗa quoi. Ɓaawo ɗo ari kamɓe, beat ari, si ɓe moƴƴinayno ɗo, ko ɓe noddu to, nodda to, nodda to, ɓe fop jooɗo, programme, beat on, joue mon. Normal. Mais sa ndaari musique ji maɓɓe ɗi jooni, na gootum. Non, na gootum. Parce que musique ji maɓɓe ɗi, ɗa waawi ɗi jentaade hannde. Haa jooni sa? Piiji heewɗi. Haa jooni. Haa jooni. Mais min, piiw gootu noon, no metti mi toon DJ. Ñande la ndaareno Binta Laali ka Facebook o. Miɗo action, o wela lan ko e nder Guinée. Honno ni? Binta Laali, mi anndaa honto o wonno e yawde mo iwde, mi anndaa honto. Ɓe attaque mo. Mi anndaa si tawi ko bandi attaque mo, ba si tawi ko policier ɓen dal. Ɓen no attaqueno mo, ɓe fusi oto makko on, fusa. Parce que non, andi ɗum ɗo, hannde, grande ɗum ɗo, Mr Mamji. Ɗum ɗo Mamji, moi je vais dire une seule chose. Anndi Lagine ko no wonira. Lagine no jooɗori non, no jooɗora non. Ko mone, mone jooɗora. Voilà. Lagine mo kala no mona ni oya. Awa. C'est ça le problème. Voilà. Binta Lali, attaque mo ɓen, je suis désolé du terme, c'est des gens qui sont pas avec le pouvoir. Parce que okkuɗo oto Binta Lali on, ko Doumbouya okki mo. Ko Doumbouya okki mo. Donc depuis mo okka oto on a faami, donc hiɓe monani mo. Woɓɓe wino a faami, après ɓe waray mo ça, des trucs comme ça, a faami. Donc ɗum ɗon, ça c'est un parenthèse, mon vraiment, c'est un peu bizarre quoi, mais ɗum ɗon ɗo DJ min on, vraiment ɗum ɗo welalla. En tout cas, so tawi weli Guinéenjo, ma ɗum Guinéenjo kañum darta. L'émission. Hannde sa ndaaro Sénégal, hannde DJ, accu hakke am. Sa ndaaro Sénégal ɗo hannde, on artiste ɓe, janduɓe ɓe fop, la plupart ara ɓe mari ko garda ɓe. Yes, I. Parce que ɗum ɗon c'est normal. C'est normal. Parce que Binta Lali ko ancien, Binta Lali, elle a fait 70 ans, 70 ans de carrière. Voilà. O himani, hono Lansana Conté. Mi nani kadi ka histoire makko, hay Sékou Touré kadi, mi nani o himani mo. Non, elle a fait 70 ans de carrière. Hannde, c'est pas normal hannde, jama o no jooɗo, walla gouvernement ɓe Guinée ɓe no jooɗo, no ndaara mo. A wata régler problème ji la Guinée. Non, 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 anndi problème Guinée o. Émission on gasi ko juste 5 minutes, mo kala e mon 5 minutes. Ok, ɗum ɗo Guinée o, a wata ɗum ɗon ittude. Hannde exemple Sénégal ɗo. Ndaar ko mo Wally Seck en. Kamɓe hannde ko ɓe gayeeje mawɗe. Kono kamɓe hannde ɓe waawi ɓe finansude sukaaɓe fuɗɗiiɓe ɓen. Fii no Guinée watta ɗum. Ko ɗum woni affaire on. Hannde exemple ɗo, Wally Seck no wallitaade Mia Guissé. Ko kanko jonni mo label ko wonta wallitii mo fof. Ka, parce que kanko wallitii mo. Hannde noon a yiyata ɗo artiste jo mawɗo Guinée. Ah, min de en tout cas dal mi wata ɓe dullande parce que kala mo mi noddi mi landi e conseil, ɓe okkoray lan conseil. Wano Binet en, wano Habibou en. Mais financièrement, ala heɓude na ɗum soholla dey. Anndi, non, non, attends, non, non, laɓɓinan men, anndi ko émission wonɗen. Na yayno men ɗo, a faami, ko soholla fof ɗa heɓude. Ala heɓude financement. Binet sa ɗo jonni ma 1 million. Non. Pour ya naatu studio. Fado mi explique ma. O jonna la 1 million. Kono goɗɗo no jonna ma ko ɓuri mbuuɗi. Hannde si a jonni lan ganndal, mi utilisa ngal ɓuri mbuuɗi. Ka wiɗoma he, si a heɓi problème wowlanan. Sa heɓi problème, aru réglen problème maɗa, sa heɓi ɗum ɗo, aru waɗin ni. Min Binata hannde mo nanngi lan kon ko miñiraawo makko, parce que himo waɗi ko weli lan. O immi depuis Dakar, o ari ha Tamba, ndaarugol lan. Mi alaa fuy. Ari o ndaar lan woni ko an 2 jours. O hooti Lagine kanko e moodi makko, e ɓeynguure makko, e ɓiɓɓe makko. Ko honɗum ɓuri ɗum welde? Anndi o tina. Non, non, ko social. Elle est trop sociale, au fait. Non, ko social. Ça n'a rien à voir avec le business, au fait. Y a pas de souci. Donc, aray, vraiment, merci beaucoup, en tout cas. Donc, aray, l'émission tire à sa fin. Donc, aray, Missa Amdji. Donc, vous avez juste 5 minutes. Après, wayintoɗa kanko kadi mi jonna Eva après. Wayintoɗen jonni rendez-vous, inchallah, samedi prochain. Ok. Aray, ko honno woni dernier mot on, quoi, en fait? Non, en fait, ko mi innata Guinéen ɓe ɓen, wonɓe fof ko ɓe jonnindir juuɗe, jonnindiren juuɗe. Parce que sa yii ɗo hannde, gooto no ɓuri, 10 no ɓuri gooto. Ay ka, donc, si en wallindiraali, en yahata. Sa ndaari ɗo hannde, si tawi a wallal lan, oɗo wallal lan, min tun mi darike feere, onon ɗo ɗiɗo on wallindiri. Donc, on ɓuray lan. Donc, ko inneten Guinéen ɓe ɓen, parce que nini na programme e son nini DJ mo anndanɗa hoore ma. Si mi yimi on ɗon no waawa ko jama on, donc, wooday no hiyooɓe hoore mum toon, wooday kadi noon, si a jentoriima kadi hakkil kadi, a annday kadi ko mimi kon kadi ko goonga. Donc ko mi innata jama on fof dal, jonnindiren juuɗe, wallindiren, annden e fof meɗen ko Gine jeyaɗen, innaaka noon ko Gine ma Sénégal, parce que fulɓe ɓen fof ko gootum. Min mi ndaarata ɗo hannde min na Eva na Guinéenjo, donc o duwaaka yimugo Pulaar, parce que no woodi waɗɓe raciste ka lakkuji meɗen. Buy no waɗ toon ɗuma raciste. Ɓen na comme ça, oɗo ko Guinéenjo, oɗo ko Sénégalaijo, oɗo ko Burkina. Ɗum moƴƴa. Aduna o fof, fof meɗen ko gootum. C'est l'unité africaine. Donc, si en jonnindiri juuɗe rek, fof force en foolay. D'accord, ok. Donc, aray ko mi innata jama, vraiment, mi weltanike gooto kala innde muɗum e yettoode mum e kala ko wontiri kadi. Donc, mi annditinoore ko Amdji e DJ Diawo e Sister Eva, ouais. Sister Eva, donc, Sister Eva, pardon. Donc, oɗo kadi vraiment ko weltiijo an, donc, mi la weltaniimo moƴƴa moƴƴa ko ina seeɗa. Mi arta kadi ka DJ Diawo, donc DJ Diawo kadi noon, donc mi waawata mo yoɓugol DJ am. Mi waawata yoɓude on, donc, Haray la weltani kadi Jama TV. Jama TV haray di courage, haray meɗen hokki on courage moƴƴa moƴƴa. Okko me rofo me jungo kadi ko a rofo me loxo tamit bu baax a baax. Donc haray la weltani wa Fatick, la weltani wa Dakar, la weltani kadi goto kala ko woniri. Donc haray assalamu alaikum wa rahmatullah. Merci beaucoup, Mister Mamdji. En tout cas, c'était Mamdji, donc, qui vient de Fatick. Ok. Sista Eva, haray kono hankadi ɓeyta ɗo wayno ndire jonne rendez-vous samedi prochain, inchallah. Voilà, min ko mi ɓeydata ɗon. Avant tout, d'abord, Yalla accude en ha ɓooya juuta. Allahumma amin. Yalla ɓeydu télé on ko ɓuri ɗum ɗo ɗo. Amin, amin. Hara ko télé aduna Allah fof ndaaray mo. Yes, sir. O haray lan salmina famɓe men ɓen, enen wonɓe ɗo men. Kala fansujo men ko woni, heɓuɗo ndaarde e hemo heɓa ndaarde ka. Aduna ko say say, ko ɓeɗo woni Jama TV. Jama TV, hiɓe wallitade artiste ɓen, hiɓe laaɓi reedu, ko to woni ko to wuri, ko to wuri yo, mi yiɗi ma mi firtitali. DJ Jawo, mi yiɗi ma ko darnde maɗa. Hey kayo Badiane, e accu naɓorami joni. Voilà, hara kadi ko anditingol jama o. Le 10. Le 10 juin. Le 10 juin, haray ko concert Mamadou Fatako on, Mohamed Fatako ici à Dakar. Haray ko honno? Ko Douta Seck. Douta Seck. Haray fop no invita, min de mi aray. Inchallah. Haray kadi kala arɗo kadi iwa Tamba. Destination Tamba, Dakar ko vol. Iwa Tamba ara ha Dakar. Taka fi concert, haray fi concert Mohamed Fatako. Watta ɓawo ma. Voilà. Ok, donc, vraiment, merci beaucoup. Merci, Sister Eva. Merci à mon ami Miss Amki. Donc, haray, merci à tout le monde. En tout cas, on vous donne rendez-vous le 10 juin, inchallah. Haray enen e hombo, enen e la nouvelle génération. Donc, ɓe anndanɗa hoore ma, vraiment, ils sont venus sur le game. Donc, vraiment, ils sont de changer un peu par rapport à beaucoup de choses. Donc, miɗo ɓurtañinaade non, le calendrier, en tout cas, la nouvelle génération. Jama on ɓurta e anndugol affaire ji ɗin. Donc, haray le 10, inchallah, eɗen nodditi jama on fof, Douta Seck. Donc, au centre culturel Douta Seck, Mohamed Fatako avec beaucoup des autres artistes. Quant à moi, DJ Diaw, haray, je vous donne rendez-vous samedi prochain à partir de 17 heures jusqu'à 18 heures. Haray, merci beaucoup. Ciao sur Jama TV, DJ Diaw. Merci et bye.